acca nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya o habride pindi tv on calminama on juurama on beltanama on mantama on manama ha woni gonga ko weltade an artude émission mon gandal ceerno Mody ceerno gandol ko arata kaalowo ko iwata ceerno soyno yiide yette jabɓe hoto yewne on paami émission ha foof koye fijirde e jareɗa wondude hen kaalido jaaj gorko madina jaajɓe almuro ceerno Mody kono hade nden ko salminde hilfa men diine hilfa men aada toɓe goni e ɗoɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama ha woni gonga min calmini ceerno men ceerno Samassa mo rabbi ceerno to gonɗa eno gonirɗa a salminama a juurama a ñagama Allah duwaw kono ko noon calminanmi ceerno Aliou Thiam toon to wuuro Sogi to gonɗa eno ganirɗa kadi ceerno a salminama a juurama kono mi salmini famille ceerno Hamdou Rabbi Diadj toon to Madina Diadj ɓe e garrugol ceerno Boun Oumar Diadj a salminama ceerno a weltanama ha woni gonga mi salmini Cheikh Ahmad Tidiane Ba halif général toon to Madina Gounass wondude hen ceernam Sérif Mouhtar Ba a salminama a weltanama kono ko noon calminanmi kadi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass halif général toon to Madina Baye a salminama a weltanama ha woni gonga mi salmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen kala to kilifa diina wawi wonde e Sénégal a salminama a juurama kono kala to kilifa diina wawi wonde e nder Fouta a salminama a juurama on ñagama Allah duwaw kono min mi salminta kadi taw mi salminani ceerno Mody Aydara ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko yewata ceernal ceernaɓe ceerno haɗa haydara kam masque o ko woni Khalid max kay jarani namnade Khalid ka mabba a nanani affaire choléra virus o rafi choléra virus walla coronavirus mi wona faami ko jinmi ko haali kono sa ittani masque o ceerno min nantama ha yimɓe nanta te ɗum ɗon natani taw ɗo Sénégal rafi siren Khalid ana werta sin e ittu ceerno noon min nana a werta sin min hoto ittina maxam noon hono woni mo wayrata sin an a werta sin joni a hoolakimi hoolat Khalid o rafi ala hoolat o rafi so nanggui tan warat joni mi ñagoma hunde itta masque o ha émission o gasa so gasi mbatta masque ma to ligguma ɗum ɗo moƴƴani eyyi ɗum ɗo kay moƴƴi min kay mi ittata ɗum mbom no samira kam noon eyyi moƴƴi ceerno wonko eyyi salmina para d' abord eyyi Khalid mi salmini kala ndaro Pini TV mi salmini kadi kala ndaro émission men o eyyi aɗani ndaro Pini TV no kewi way won ganduɗa spécialement émission men tan ndara ceerno Mody e Khalid a salmini kadi waɗoɓe commentaire e émission ji ma waɗoɓe commentaire mi salminiɓe mi salmini Sérif Mouhtar Ba anani mi salmini ceerno noon mi salminan noon an wi kam salmin Khalid an wi kam salmin mi salminan noon walla haal ha e joni après mamiro ko calmina haal mbiya kam salmina pare mbiya kam ceerno yoliki e joni yaaf non ɗon ceerno par ce que komi keññiɗo oɗo question oɗo actualité komi keññiɗo hen woni affaire Saint-Valentin aɗani so yimɓe mbi Saint-Valentin woni ñalawma mo ganduɗa koye yiiɗodirɓe jeeyi ɗum a faami te yimɓe foof nani patma ko poɗɗa hen haalde est ce que ceerno Mody meeɗi yiiɗodirede e yiiɗodirde joni e nder aduna e Sénégal holto tolni yimɓe foof noon an paadi hen par ce que goto foof nan yiiɗi ɗum waɗa télécharge pour waɗa ɗum statut mon mbaɗ statut wona min tan paɗanmi haala hen mon mbaɗ statut way Khalid an actualité galle o ko tawi an a softanani ɗum hen a softanani galle actualité galle o ceerno wa sese ñande ne haalni kam ɗo haala actualité mi yijjiti tawi ko radio men radio siwol mi haari fréquence o holon actualité kadi ponmi haalde ñanden oto feraki men ala ɗum wona actualité eyyi kono ko yettude Allah en goni nayi Jakarta moto taxi waɗi men rentere garde enen talli ha yimɓe gañi hen aɗa weɗa ɗum ko yettere Allah kono an ko gañonoɗa selli hayso silli haal eyyi mi haali ñannen taxi ko memi amen kono alhamdoulillahi rabbil alamin yo laaɓ walla onno actualité kay haal ɗum walla kacuɗo cogudiɓe ala so ari moƴƴi so arani moƴƴi way l' essentiel aɗani hande Khalid ceerno Mody no tolni to ganduɗa kala ko heeɓi ceerno Mody fulɓe no poɗ ɗum tiiɗi eyyi ɗum ko gonga gonga walla na gonga ɗum ko gonga joni mi wona n'importe qui mi wona n'importe qui e wuuro ngo joni kam notable mawɗo e leñol fulɓe kala garɗo non kala ko heewi kam yimɓe poɗ ɗum tinde nanɗon ñande hen taxi koko féri men taw eɗen gone e Jakarta ɗum ko actualité kono Allah waɗi hen jaam alhamdoulillahi rabbil alamin non ceerno men ceerno Mody Aydara non dal le phénomène ceerno jinnomi ko kaala ko mbimami joni affaire Saint-Valentin affaire yiiɗodirde Khalid aɗan min ko tawi affaire amour sukaɓe joni mi softani hen c'est parce que amour natti wadde sukaɓe joni jiiɗata pourtant eɓen mbaɗa worɓe mabɓe estati rewɓe onon worɓe Khalid ɗo jiita gorko resa debbo mbaɗa settade mariage hay septembre natta ɗum wiide
mawni kini finde kucta debbo ma mbiyaru mon amour joni worbe be natti yidata rewbe be tan yidata joni rewbe keddi hen rewbe ginnirat cuurayam inde fo be ginnirma way deb gorko joni ko mawni kini joni a daña gel onon mbiyat gel anani hay gel ma do wedum série boy joni natti manam gorko mawni kini dal ngandum c'est volonté perti valeur kali ndeysan cerno an c'est volonté ma cerno ne tournuda hen su yontino honno madiro nada an gogam umusal c'est volonté perti valeur de kali c'est volonté ara ha han wies cerno modi ko kalta c'est volonté ndeysan tenen c'est volonté kala to jida so fandi non wojjatan an kay dum tay borna hande maroma ko rouge non cerno an ko rouge e kalid rewbe joni e worbe bonni valeur yidandirde mi jabi yidandirde joni ala valeur joni onon yidandir wor sagataade kurpeñaji gobe jettaade dum ko amour ko tay kadi gorko mawnikini e wiide debbo mum jotem mudo yidma mawnikinade te e kalid e mawnikinade ko Allah jeyi ay goddo mawnikinido Allah waret tan walla koya dum ko gon anani goto foti mawnikinaade woni Allah ay neddo so Allah waddi mon kanko mo wiima mbari yidma wiima mon amour mon préféré mais salade de ginger anne innirɗum inde mbasa mawnikinaade way worɓe joni no mawnikini est ce kadi ko worɓe fof mbayi noon cikkuma hannde notable walla mbiya hilifaaɓe ɓe wuro ngo kamɓe joom suudu maɓɓe eɓe kalda ɓe ko weli e ko way noon maram fay sall wayri nande sema série boy makki wiyta ɗum série boy joni ko wiyata maram wiya ɗum maram dabbo wiya ɗum te makki mi nani gilano ƴama maram remani bamum maram guesa pour heɓde maram te joni o wiyta ɗum bom hay série boy te ƴew ko maram wallanmo ko wadde ɗum koye ñaw gorko dal ñaw gorko walla an kam sa resama ha jibini a jibini an kay a pari amour an kay manam hade ma jibinde to jontaɗa ɗo hunde fof ma nan kono sa yi ha jibini kam jibini amour kay a pari an kay joni kettata koye wañ non ceerno men ceerno Mourou Aidara ko foti hen haalede ko ni heewi kono ceerno sen ummima affaire Saint Valentin won phénomène mo ganduɗa kadi nani fuɗɗo manam tampinde yimɓe mboɗa andi kam ko haalete hen ko yonata woni viol baɗeteɗo sukaɓeɓe a yii ɗeɗo balɗe en nani kadi won institut goto mi yiɗa haalde inde nde nden andano ko sukaɓe rewɓe bo mbaɗeteno viol kono joni hay sukaɓe worɓe nani mbaɗe viol ceerno wuro ngo holto fayi min kaali ɗum ɗo mi fota hen haalde ndam mi haali hen mi haalti hen kaaliɗo min haalam watte négligé solution joni mi ɓooyi addude solution kaalid ɗum kam ko goo min mi wi kala mbaɗɗo viole cuklel yo tappe ceerno ɗon gorko nuttade no baali tappa mbatte ni yo ya daral soti ba ceerno ɗum musadde Mamadou Hamidou nen toon Ablaye Yero Jabalen tappude baali tan mbawi anani ceerno ɗum ma musde konde wadde viole cuklel musani no muusi kam no muusi jiya cuklel dañu duuɓi tati duuɓi nayyi an ala ko handida e cuklel sona bonnude cuklel ɗum noon musani kono kadi ceerno est ce que goto banggue wona manam yummum cukalel ngel woni responsable par ce que a yiya joni cukalel mo ganduɗa ko dewel dañata ko duuɓi nayyi walla duuɓi joyyi aɗa ɓorno ɗum ba walla aɗa ɓorno ɗum bodi manam aɗa hollo ɗum manam ɓorni ɗi ganduɗa rewani lawol kadi ceerno kalel ba dañɗo duuɓi tati ko ƴeewi ɗum ba dañɗo duuɓi tati cukalel dañɗo duuɓi tati ɗum ko ƴeewi ɗum kaali kono cukalel dañɗo duuɓi tati kadi no foti ƴeewede ko ɓornete ay kaali ay fulɓe ɓooyi dañde expérience ay fulɓe no ngannduno o phénomène ko garoo ɗum tawi so dañi duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e tati dokkira ɗum tahi nden eɓe mbiyatno en dokkira law sukaɓe affaire mariage forcé mariage précoce kono joni kam o phénomène fulɓe mbanno nande fulɓe aɗani eɗen keewi intellectuel uji noon sa jibini ɓinguel dewel so woni cukalel toksel duuɓi sappo to fuɗɗoto heɓtinde dokkira ɗum watti weede ko pédophile uji anani fulɓe dokkirat mariage forcé mariage précoce nangam sangam an hande sa rokkirani mariage précoce yaha rokkira hoore mum noon
ɗum kay ko gonga te sa rokkirani o précoce ma dañ reedu précoce ɗum ko gonga walla waɗe viole précoce ɗum a rokkirta précoce wallahi manam jamanu rokki fulɓe gonga kalib affaire viole oɗo est ce que a nanta ɗum Madina Gounass Daga ndeysan en calmini Sérif Mouhtar a nanta ɗum toon aɗa ko tawi a nanta ɗum toon ay min ko kalami ko e mbaɗ ɗum néglige ɓe to ɗum mbaɗa pratiqué to sa waɗi to viole neɗɗo ka tappeteɗo a nawete caali piyeɗa ha mbayani sunguf kanje goppeɗa temi nani toon neɗɗo simmotako toon simmi kaaliɗo haal goɗɗum toon neɗɗo simmotako toon a nani kaaliɗo neɗɗo murnoto kaaliɗo debbo murnoto wallahi ndeysan kaaliɗo so yeehi ha joni debbo ka jiya debbo ɓorno wutte mo ganduɗa ɓandu mum fof wona e boowal an gorka tinta hen hay dara aɗa jamanu boni ganduɗa gorago natti kaaliɗo gila jamanu wonno jamanu hofuru debbo sa yi ɗum ñande lelɗa fof a hoyɗat a nani sa yi Allah no e rewɓe yo muuro c'est pas wona ya rien mira wona ya rien a nani ndax ɓandu debbo no waɗi attirant a nani ɗum tawi ya Madina Gounass kalid rewɓe murnoto ha timma kono joni suko gorko yiyat debbo ɓorno ha yaltina endi mum ɓoowal so tinata hen haydara ustata haydara te sa yiyanɗum e mbeddo jiya ɗum e téléphone aji ɗum tawi mbimi hoto mem téléphone aji célibataire bone tan ƴeewat almudo bewɗo omo namdoma chaque fois ko wone téléphone célibataire almudo bewɗo ko jiɗɗum andu ko célibataire yo won manipulé téléphone célibataire yo yi célibataire tan wiya ɗum saɗallo lubam téléphone ma mi ƴeew ko ceerno ko wonata hen ko jangde wonata hen jang an célibataire jogui temps joɗano heɗo jang oɗo ko heɗoto ƴeewat ko fi toɗo e moƴƴi min sa woppi kam mi haalat de non kanko ceerno Mody kala ko neɗɗo huuli haalde kanko haalata ɗum ceerno en uddirat oɗo actualité ceerno Sénégal walla mbiyen Dakar ni heewi manam jambitali marche uji ɗi gasata sa yi enseignant ji nani goytono yo ɓeyde no jobdu mumen ɓenne mbiya indemnité de logement a faami ɓe kadi nani mbiya manam wuuro ngo courant woni seeɗa manam est ce que en potani liggoyade kadi ceerno usten affaire marche o seeɗa kalib ay hande ko Allah ayat nguleyki ara mbiya nguleyki soofi ɓuuɓol ara mbiya ɓuuɓol ngol ɓurti anani ɗum noon ko Allah tagir noon innamade surtout Sénégal naji manam enen hayso fof feewino mbiyata ko en mbiyata fof feewi mbita feewi ma jaltina rukku mo ganduɗa feewani anani kalid way neɗo kala ko dañi yo jabru Allah kalid an a daña lewru capantati ujunere walla lewru capannayyi ujunere yetto Allah wonmo ganduɗa wa dañde lewru ɗum noon kalid eno Sénégal yaari budget men heewani te Sénégal wona onon tan habitant uji no keewi ɗo wona jangde tan wona safara tan te kalid médecin fota wadde grève so rewi lawol fota wadde grève hande médecin sa waɗi grève tawr wona yumma rafa walla bamma rafa ala kalde gonga ko mbadda grève ma ya so yumma woni urgence ma ya so bamma woni urgence ma ya joni babiraɓe yimɓe mbaɗa sacrifié ɓe ɗum noon toppay ɗum te ceerno Mody ko dafeteto tan min kam dafete tan kalid koyngal goto nen galle koyngal goto nen hôpital e joni ceerno min wonko jinnumami hen namdorade ko tahi joni Sénégal sa woni manam sa addi malade ma urgence tawi o sellani walla ko baɗɗo accident walla omo woni hakkude gurɗo e mayɗo ko tawi haade mo memede il faut ɓe mbiya ya so ticket walla ya yoɓ ɗum est ce que o fotaka safrede taw déjà kalid ay yimɓe hewɓe malatuji mabɓe maayi hôpital docteur en mbari ay sa ari sa foti wallede a walletaki ayin kalid malade wonto tolnoto hadema haalde haala tikke affaire an waɗi ko wiyete premier soigné wa ceerno Mody kalid no waɗi premier soigné wallemo ha o feewa ha waɗa normal ha heɓta hakkille makko kalon haala ɗum ɗo ɗum woni les premiers soins ɗo addat neɗɗo no taƴ ƴiƴam no yupp ambima ya yiilo e tikke jaaha tawa toon rang walla jaaha tawa ƴeew tikke no joni no waɗa whatsapp walla no waɗa sinam te kadi ara e bureau tawa joom bureau madame o walla gorko e hoore mum ni jogui whatsapp mum ni waɗa whatsapp tawa kilenñeɓe ni daari est ce que hôpital kadi docteur ni foti jogade whatsapp e heure ligguey mum kalid wona hôpital tan ay kalid ko entreprise ji fof kalid ay kalis leydi saɗa yoɓe ɗum woto respecté yimɓe joni kalid a yahat mairie et cetera ko gandanɗa kalid ara totta nda kam jiɗɗo mbaɗnon kam et cetera moins de 3 mois
kali ko woni hen fat balɗiɗi baltati externe ngam a windat totira han to goppa ton externe ma balɗiɗi baltati garta mbima externe o majji han jaha to kalir ay Sénégal ko min non ko Macky Sall yo waddum ay no wadi opportunité dido police community police aji Macky Sall di ASP ji o fonno fewndo ASP nganda koy bureau ji jahat ko laabi kalantuma ndabe liggaaki sa yi bureau wala nyaha entreprise no didorno sa halta bima tonde kartan ligoto to neddo goto watte to sit te ligoto to no welata yimbe be sa haala bima ko sofi ko woni Sénégal ko halta hadde jataay ay hôpital docteur be sobe naate damangal foti ko dañde caisse to be pay téléphone aji mabbe be ñifa téléphone aji mabbe ngoppa dum ton kala pikir yaadane WhatsApp mida pikir yaadane WhatsApp hande kala ada way nawde téléphone ma bloc opération nana ko mettuma to ada foti wadde opérer malade a warta on kalden gonga non ko woni Sénégal ko halta dejta an a jotta bureau ma kuba kilimma joda ada wada WhatsApp tejje ay debbo so lijjitoyde kayit sa jeame rang hoddu Allah debbo adoma debbo so naati mbo tawi to no directeur o annana no dum to ngummida nangam sangam nang no jettete da ko ndima hen en l'essentiel ko addimo ko holmo tottumo yahlawol makko wobbe nan padi non ceerno Mody Aidara nandona hande mom ceerno ko hollaawi ko woni wuro ngo fof ndeysan yimbe mbawa dum haalde ceerno hade mo rokkude mo poftada en nannat koydol ngol do mo ganduda addi dum do ko almuda ma boydo mi wi Aziz Sow kanko o woni ko to Saint-Louis kono liggoto ko Podor kanko woni chef de projet mo ayi deb Aziz salminama no fewi ceerno Aziz wima jammu fof o hoyda dum rokkuma auto kono kala ndew fini auto mo fimno anni rokkude mo so fini o tawta auto wonta jawdi e nder koydol ngol Khalil na Aziz Sow auto yeji kam ceerno makko Khalil so rokki kam auto on foti kam rokkude auto o wadi ko haani o wade place Khalil ceerno Mody no ngabbe Jakarta ha auto no pero ceerno Mody ten jogi almum waawbe dum sodande auto wallahi yodani mo mbara garamum ma tan jodda caggal Jakarta yodani dum fewani Khalil ayat neddo jogo auto sappo wada e galle makko ten wa jolle sappo di fof kalde gonga Khalil mallude naati non ala mi mallani min gonga kalda te Aziz odo o mo tampuno non Aziz odo adani no ko Aziz ligoto no Khalil no kanko woni ko Podor adani ko wadano Podor ala hade Allah walludum hade mi duwana dum ha Allah walludum Aziz remanno ko ñebbe so remi ñebbe ha pari yeya rosbejo anani jimi dum jurmimi dum badanda dum duwa mara momi duwa paw momi condition normal ha Allah wallima hande woni chef de mission manda chef de projet on so yekiti auto totti kam wadi ko ha ko weddi yeddina aki weddaki te ceerno vraiment ko liggida e leñol ngol kam mada hande auto mada hande ko buri auto mada hande pilote Khalil te wonbe do joni e galle he be kewi ko sa ari e be mara collection auto ji mabbe e mara collection auto te min Khalil min kala to Abuja wadi droite mo foti wadde droite anani Samba Gueye so wadi droite mo wada droite vraiment an ceerno Mody anani yimburi be gandal fouf vraiment anani mi hay R4 mi añani wiyanam odo Aziz sadakaji makko caggal auto wonta ko jawdi so wonti jawdi so fini yo war jawdi o sakkira jawdi sakkiro dum yo sakkirte dum woni sadako non don ceerno Mody Aidara ceerno gandoro ko arata kalo ko wata ceerno mi rokkete seede mbaɗa soufflé hay sino ko 30 secondes mi salmina Serif Mouhtar Ba Yaya Gaye gendarme Yaya Gaye gendarme ceerno gendarme national eden calminamo eden juuromo almudam kala to auto pindi wada droite bom sa noddi maw nyaago na intervention kala to Jakarta ceerno Mody jagga sa noddi gendarme Yaya ma walla ha yalta c'est normal badando mo mojjere non sa jodi ma foti dum haalde wana gonga Khalil na Yaya fadino mo bango no wonno bango ni anani Yaya yehinno bango anda Yaya no wonna asm Yaya jeyaado Madina njaajbe mbiyen min safrimo non wona gendarme Yaya mbita min safrimo on wonnono asm o yido bango o yi o dogi 8 km yani o faddi
nuldumo mi led ha Allah walli mo hande woni tan wonde kay woni ko yobde mo tan o yobat kam nyamandam non ndeysaan en calmini kadi wa en beltime makko na wonbe ganda ampaga e bene leydi mi wannibe moƴere be jejjiti kam non don en calmini kadi a sehin mako goro gondo police to barñi mi jejjiti inde nde kono en calmini mo no fewi kono ceerno en calmini kadi a Rugi Ba gondo ton to Murtani ko almudo ma sehil ma ndeysaan Rugi Ba salminama weltanama ha woni gonga Jaariyata Sall joom ITV salminama Seydou Ba joom 2STV salminama kono ceerno won mo jinmi mbadanaka mo félicité woni visa bi anan yimbe heewe ganda kanko gagni concours rap goto baritinodo hay so tawi hewbitinane tawde ko manam bido pullo tan gagni enen puti mo wade félicité wiyen mo di courage kanko visa bi wona ceerno félicitations nak nganda kam ko concours jaha mbada adme mbieda ko félicitation nan don te badda adme ko holdum ko pullo dum ko faaro men ndeysaan fulbe fof gañi wona visa bi tan gañi wona visa de wiide visa bi tan gañi enen fof gañi nan don félicitation nan don ceerno oro question garo non ko seyilma mbayruda nande nelduma dum woni alaji baba mal wiri jarindari non do jol fo wi non don o wima o tintinima zenit mako mois d'avril ya waron mo hen duwaw minana non o wadi mo invité kono o tintinima ya waron mo hen duwaw no programme uji makko majarano réussir beto odo zenit ma wad réussir o mo wondi hen non e Pindi TV e kali min ko tay bammalen bedo hade be lijjide kam e ngone cadel hade be ciftorde taw gite mabbe gojji be paayi kali bammal wala ko wonnan dum ndeysaan non ko boro tawa ala façon droit wuji wonnan droit kali ran duwido wembele stade wembele to turki hewa tek la ceerno argay wembele Angleterre Angleterre min fuuj stade wembele edan kam gila bammal no ton concert min totno mo droit dum tay stade o hewno tep ha wadi gise fermé wembele adani kebbindo wembele so dum do no wete 6 no tampinma no wete wana 6 de to wana zenit sono tampinma adandi kay kalidu yo bam kalisam kali holon yebon ma bamal yo bam kalisam ceerno hana wuro ngo fof jogani ma kalis wasses ñenen won mo mbiira don jogani ma kalis marem fay ñu jogani ma kalis hande bamal kadi ñu jogani ma kalis dum hollon ma kam fo jottondir kambe kay woni be jobata kam be ñobata ñamande kale min yobe be ananta mo mi jododo mo ma kaari jogni kam ñaman dum ko gongo anani azir jonjon mi haali mi anani mbi mi azir ko jogni kam ñaman jogna kam ñaman anani bamal jogni kam ñaman anani bamal mbi kale o fonno do yaade wembele o jaaki mbada momi duwaw esado heewi te tottuma butel momoto o yi ha Angleterre o momi o wadi réussir 7000 bamal fotno kam tottude 7000 bamal totti kam 3500 nu foti heddoto est-ce qu'on a 2500 mi anda heddoto hay so woni 1000 francs ceerno mom yaafo mo tan non ceerno 2500 mo sika 30 millions en biyata totam ala totam ka jawonno kam 2500 totam wode bamal tottu ceerno mo 2500 mum gonti don e jam ceerno en udirat odo question parce que temps o hanti mo rawa wiide yoni amnata dia so mi amnata dia ato foti heptinde banum debbo jom galle o a faami o wi kanko pimnodo anniya nawde ma makka alhamdulillah rabbil alamin parce que o andi ko liggonoda leñol ngol ada handi hen alhamdulillah tawde on nawdo wodbe tan o idoro dum do e galle he ganda kam an kam hikka ya pikroyeda jiroda passeport ma ka jaho makka sa ala jabi kali ceero modi yehi makka ya to andi ceero modi yehi makka ya to foti yaade ya to wowi ke anani serna biyobe do labbayka allahumma labbayka be burani kala bi do labbayka mo foti wi labbayka mada manto ma bale moda manto mi habba affaire on non kala adan affaire on non nangar kam sabu horam de no mo wallahi wallahi o wadi ko yodi ndesan Seydi Dia ndesan joni o wi o yidi tan ko ballamo e hunde harema yaade makka yo hal mo awada de yo hal o arande an duwaw ma Allah ruttata e kala problème wadi an wawi dum safrude o yidi ko jahanamo Chine holton amnata dia haalide o jahanamo Chine hade ma yaade makka coronavirus o bannabe duwaw kam metama Allah itanbe odo nyaw
sabu Allah inela sa arti sin kam passeport ma e billet d'avion ma non do fatma jaha makka njuroyda nelaado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerno dum koy wana hayter kalif na min kam kalif na min gurnamam ko ala sens e wa cerno oto wino ada bonna bernam de ala min namno tan ndaw gurnamam e leñol ala sens an ko tay min ko tay ja family mako woppu ala ko gon kalduma cerno holben ngoni ja family ja kambe ngindin bi ja family anani so haruna wiyan kam yami remo ya gese no haruna ke dawdo wino ma ya genal horka jere ngasanabe 6 woni 9 haruna won dawd anani so mbeni yam ya gesa genale horka jere be njembe kam yam ya to coronavirus to min ko tay be njawi kam tan kali ko andani cion ala wodu ala kambe mata be ngala ko reedi kali cion non cion ko amnata de go amnata wi non ceerno mon non ade ko amnata kali min tan fuddo yaade sin ko ande wondo ceerno hoto abu job ya ceerno ka wa yaade sin ko tay abu wa yaade sin gandal ngal ala to buri kam sellut gandal ngal abu job buri kam sellut gandal ngal ala do ceerno yo dawdo yasin dawdo sun jogi gandal mu jogi daw kanko buri kam gandal fof o jangi qur'an o jangi phrase te mo nani sinwa yo yasin wala nani sinwa wala nani sinwa yo be no kisma ko tay wa yaade sin wallahi wa yaade kisma kam ni wa yaade min dal kaldi adam wadi no démissionné do jonno mi hala dum live en direct yimbe fof na live en direct do joni adam mi wadi no démissionné radio pili min mi woppino an addoyno kam wana an wi kam dawdo wi ya ar way kam goppo ala ceerno wodo kay sa woppi do mojjata ceerno kon biye makko yo to tabu job min joni mi hani makko non bandirabe musibe teddube ceerno aranta o gasi amna la ja vraiment no atoni cerno wima ya naw dawdo wala nawa haruna wala ka abu job kambe yobe nya coronavirus bandirabe yewonnobe aya o habride pindi tv dum wonno émission mon gandal cerno modi kono hade den cerno men cerno modi aydara mi yettat hande nyoton dagam ibusi dabakh kutir nyoton gol yodi kanko rewi do ciatu walo ibusi hande kanko nyotoni kam kono kadi mi yettat dam kay sancé ma ngi lay nuyu bax dam cerno men cerno modi aydara ko dirta émission ma kali basamina kalandaro émission basamina almubam salmina ja famille yobe ngopam tranquille ja famille yobe ngopam tranquille anani masalmina almudam bay fal cheikh tidiane andira samba gawl anani omul toto horka jare masalmina mamoudou hamida ja famille bar mole alla yobe ngopam mi yahani sin mi yahani japon mi yahani ko wala banna samba ge yobe no samba yobe no mati nande sinwa yobe no mati non en jettimo no feewi ciato walo kendu yo a weltanama no feewi ndey mati borom Saint-Valentin annena salminama juurama frère kanko ne salminama mi yejiti inande wadde bandirabe aadi bil aadi salade aadi buri firtude aadi en mbiye tan à la prochaine fois do e Pindi TV gandal ceerno modi Kalidou Ndiaye gorko Madina Ndiaye be wondunen ceerno mum ceerno modi aydara on jaarama